Woto ngoygoynaami, sabu nene wuuraani, duniya woni meere. Yurminiima to jawdi, yurminiima to niwre, saka noone aade. Ɗaldeɗaa ko ceɓɗeejo, pamaro hakkille, ɓernde mum nana weeɓo. Woto ngoygoynaami, sabu nene wuuraani, duniya woni meere. Woto ngoygoynaami, sabu nene wuuraani, duniya woni meere. Jinngel maɓɓe nguurta fof, ngannde ko baye ɓuure, ana sinndima mette. Ɓen ɗo sukaaɓe ɓe leeli seeɗa. Leeli kay. Kellugol koye leeli koy. Leeli kay. Mi anndaa. Eeyi, ɓe ngari. Maaleykum salaam. Jam, ko arde weltaare koy. Sabu jam. Ah. Jooni kay wadde jooni aw. Ɓerɓe ngari e jonde alaa. Gila naange wulaay. On pata ngo soɗon tan jooni. Alaa, accu tan min njaha gila naange wulaay. Jen, Baba, saha fof ngara ƴewde min. Jen. Si weeɗino wasa. On mbaara ƴeewde, baba. Eyi, so on njehi ɗon tini ɗon. Inchallah. On nani? Yaadu jamma alaa. Futuro. Yo taw on nder galle. Surtout aan. Nen ko mi yewnimama ɗon. Allah wallahi mi yewnde Hammadam Balla. E tinoɗe a nani oɗo. Sa yehi. Ba mi jeeyi. Jam wiyete moom. Walla ko jam ñalle moom, walla jam hiire moom. Ñalle. I. Mawɗum alhamdulillah. Ɗum ko woni? Jam tani jotto. Sa yi sakko Sadio de. Ay kay, ka meeɗani jiide e galle ma. Ay tension ma irto. Tension jarani irtade. A yi sakko Sadio. Te ko joom galle tawɗa aɗa jooɗo e sakko Sadio. An amnata ko alhamda. Min anndimi. Ɓeeɗo ko yimmaɓe wino yoɓe ngar ɓe ngonda to galle mumen to hakke 1 mois walla 2 mois. Min kaldi noon, min nandiri ɗum. Mi jaɓani mo, ari hannde o arani. Eeyi, ɓe njaha jooni to galle maɓɓe to. Galle nene men. Galle yumma en. An baaba galle, an jaɓi ka? An naate ka? Eeyi. Ɓe sukaaɓe ɓeɗo ngummoɗo e galle he. Eeyi. Ha? Eeyi. No yummaɓe yaari ni, ko noon njaarami hannde. Ɓe kala no ɓe njalti galle o, firti ko baran karam mi jolnaama heen mboɗo yalta galle o. Pour ɗum. Pour ko ɓiɓɓam. Pour ko min jibini, min nehi, min ñammini yarni, haa weli ƴetteede, weli mofteede, weli wiide ko ɓiyam. An, tu comprends très mal. Mi wiyaani ma eɓe njaatata, eɓe terta e ma. Ah. Mbimami ko ɓe njaa 1 mois ɓe ngarta. Yaadu ndu yooɗaani. No yooɗi? Yaadu ndu wonaa yaadu yondu. Ah. So mi araano jooni, so mi tawanoo ko jooni, mi arat mbiyaa ɓe njehi. Maɓɓe teddungal alaa. Hay so ɓe jibinaani ɓe ne, wonaa e yam ɓe ngummi, teddungal ne woodi. Hakkunde debbo e gorko. D'accord. Eɗen poti yewtidde heen. Eɗen poti haaldude heen. Ah, haade ɓe jibinaani ɓe. Ah, mbiɗa ko mi jibinaani ɓe. Hay mo jibinɗa o, so mi jola mi waɗa ɗum kuugal tawa tinaani. Jooni aan mbeɗiɗan ko mbiɗa ko mi jibinaani ɓe. Mbiɗa ko yummaɓe maayi, min mi jogaaki ɓe. Jooni yo sukaaɓe ma njah. Feeram boni yo sukaaɓe ma njah. Abi yo e leegal. Woyam yo e leegal, woyam yo e leegal. Woyam yo e leegal, baaba galle o woyni kam. Woyam yo e leegal, ngare mballe kam mi dañi bone. Ngare mballe kam ko hannde yummaɓe maayi, feeram boni hannde dañi bone. Woyam yo. Feere men boni nene ko. Kadi. Naam. No ngorɗa? Madame Ɗo. Deeƴi kam. Kadi. Fodden nde ko yewtude. Nde tawnoo alaa ko ɗum yewtere, alaa ko ɗum kadi haaldude. Kadi enen ko enen tan e galle men. So tawii en njaɓii, galle men welat, feewat, forto, hewa laawol. Kono ko hay huunde alaa ko woni e galle. Galle so moƴƴii. An noon baaba, ko nena wonma, ko woya. Subhanallah, subhanallah, yaanode an. Jooni Kumba. O way dara o woyata, so wonaa buji seytan tan o woyata. Baaba, jinmi haalana ko nena woyata, baaba. Buji seytan o woyata, to jiɗaa ɗum. Yumma woyata ko sukaaɓe. Ko niɓɓere jamma, ko niɓɓere jamma, wona niɓɓere jamma, ko niɓɓere jamma. Kumba. Nene. Kumba. Neno ya bando ya. Arya ha ñande wonde. E jooni sukaaɓe noon, Abu an. Ñande wonde. Nan haala. Mbiyam ko arya ha ñande wonde. Baba. Ñande wonde mbatta. No sene ndela. Ma en jiw. Ay ɗo, ɗo ɓe mayre, ɗo mayre ne galle he mbimi ɗo an, Abu. Moƴƴi. No ala saɗe. O, a woyani ɗo, an mo jiimi, an. Moƴƴi seytaane woyata, an mo jiimo, an, a woni seytaane, an. An woni seytaane, an seytaane o an. Ala droit toñde ɓe, an. Nen Kumba yehi. Nene de ka suhuño, acca ɗum yeeso. Nene deju nene, woto woy nene. Baba. Après, ma en jiw. Après, ma en jiw. Nani? Kadi sa yi galle no dogane tan, ko welde. Kono so galle waɗi caɗeele tan, hay gooto fooɗanta ko arde e galle he. Sabu sen njii hannde muurdu en ne ndarii nde ɗo darnde, wiide tan ma njalta oɗo galle. Ko rewan laawol tan. Kono enen, enen ɗiɗo wonɓe ɗo ɓe, sen kaɓɓondiri, en nanngondiri haa tiiɗi, en ngoni neɗɗo gooto, mbaawata yaltude galle o, ɓe njaara noon, ɓe ngoppira en ɗoon. Ɗum fof noon e waade noon, ko ɗeŋondiral hakkunde ma e muurdu ngal, sabu on ngonaa jogodiiɓe haaju. Ko ɗum saabii noon, mboɗo anndi ɓeydi dunjam o yiɗi yaltude galle o. Ko ñaagoto maani, ko njeewtidaa e makko. Mbele o, a yeewtidii e makko tan aan, on paamondiri, waawi jooɗaade e galle. Kadi ko aan tan waawi funtude mo hannde o, ɗo golle ɗe njaarata ɗo, ɗo muusi, ɗo metti, ɗo haamni, ɗo weñi ɗo, aan tan waawi yaltinde mo heen. Noon ko mi ñaagiiɗo mo kadi sabu Allah e Nelaaɗo mum, nde tinnotoɗaa, yeewtidaa e makko, ngartiraa hakkille makko, mbele ɓe keddoo e galle he. Sabu no Pulaar heewi wiide nii tan, ɗum ɗo hakkunde muuru e baylere saytu, ko wiyetee ko wujo hefa, maayo loota. Wadde noon, ɗum noon ko yo wone galle he. Keddoo ɗo, enen kadi ko nden mbaawten dañde belemma pittaali men, sabu so ɓe njehii ɓe njaarii, enen men dañat caɗeele. Ko jiimi jiimi. An ɗiɗo foti haji, ko naati galle o, a meeɗi ngabbude majji. A meeɗi jooɗaade majji. Ko addan ma hannde jooɗaade majji? Baba mi min jooɗo. Tello. Leydi! An foti haji ko ngari ko a meeɗi jooɗaade majji. Ha? Hol ŋaɓata hannde ŋaɓ ma haa ŋabba e dow majji? Ɗum jimi anndude. Baba mi min jooɗo. Ha? Ɗi wona pour onon. Ɗi ko pour min e ɓiyam. Tello leydi. Telli sakkos ma ñolɗo o. Nden waɗi kan haala ma hannde ko jiimi e maɓɓe. A yiyani kadi a nana. Eh, faw saako. An oɗo pour wonno? Ha? Sa yetti ɓorta tottama. He, ko min jeyi. Mbiya bamma sooda ma. Hay greffage o ko min jeyi. Ko jogiɗa o fof ko min jeyi. Na hol conci ma so wona wudere tiset. Ala wona. He! He! O wona mawnam de. Omo haalata jaabo. Ha? Onon cikkuɗon son mbaɗi maalde moɗon. Onon e yummon bandi o. Luuɗo suudu mum o. Jooɗi ne waɗa are naate njalte o. Oɗon njaha oɗon tawoya ɗum. Wona min wiya ko min woni Hammadi. Malla o nanta ɗum. Wona ngol konngol mbi ko min woni Hammadi. Min woni Hammadi dofta haa ko rufe. Min woni Hammadi baawɗo pela miña. Mi fiyat ga, mi woofa ga, mi tappa ga. Ƴeew gite am de, a yiyii gonɗi. Ha? Min mboɗo woya noon, onon mboɗo woya noon. On duƴƴinon ɗo, ko ɗon pitta, oɗon lawƴa, oɗon ndefa, ɗum duƴƴinon ɗo e galle he. On njahata mboɗo aana, mboɗon ko liggotooɗo. On mbuusani ɗo maître. Kadi mi haalani ɗum, yummooɓe garɗo o, ari wiina ara ma. Ɓe ngannda ka Hammadi. Paamani. Wallahi, an woni nenam. Wallahi, barke Sekki. Mi ala yummo so wona an. An, oɗo greffage ma oɗo. Oɗo prix ma oɗo ittu. Mi ittam. Tottu mo, tottu mo oɗo. He, tottam greffage o min jeyi. Ko mbaɗɗa? Greffage am min jeyi. He, a jiya mbima wonni. Woy. Fay hol, fay hol ma. Fay mo ƴettani yooɗi. Fay mo ƴettani yooɗi. Ne fam walluma taw ni yooɗi nenam bandam. Ko an nani. Ko an nani. Ƴeew, wona ko min jeyi. Ƴeew, ƴeew hoore. Dañƴo bone. Ƴeew hoore. He. He. Ndaaram. A ndaari kam. A ndaari kam, a ndaari kam. Ɗee ɗoo balɗe fof, barme o, a lawƴaani ɗum hawlaani. Caggal barma nan ɓawli kuñum. Hannde ƴettu bombo. Bomba barma o haa laaɓa, haa laaɓa. Nder caggal o e nder o. Haa laaɓa haa e cer barma o. Bombo mo haw laaɓa. Goggo, gorko looƴata barme. Njimmi ko ɓawla. Min mum loowi. Njimmi ko ɓawla. Si mo wona dañoowo. Dañal windaaka e makko. Yumma ko woni reedu, ñawi. Pefe yumma o, yumma ñawi. A faami? Yumma dañi lebbi 3. Yumma woofi. O dañi lebbi 6, o waɗi paralysé. A faami? O dañi lebbi 7, o mumɗi. Ñande jeere makko yumma wumi. Ñande o jibinaani, ñande yumma wumti. O ko kiitan. Ngumme! Sako sa ƴette. Ƴette! Ko paɗɗon, nenam haali ngummo de. Ko paɗɗon. Ƴette cawli mon ɗi. Wiyata am jeere jooni manna ham mbahal leppuɗo. Taw jiiɗa e botta ndefɗa ni. Ñaman hannde maaro. Te mbahal o woni e limon haa sako. Suuru. Ɓen. Ƴettu bakkere fafa, ƴettu. En wona yi ko waɗi ko. Ko wawi wadde fof accu. Ko tungo desuma teppere joomum. Oɗo artu teppere nden kam, enen kam. Ko wiyetee ko onon. Min, gila ngarmi ɗo, ko jam tan ngaddumi ɗo heen. Kadi ko wonaa ɗum ko, min ko jam tan njiɗmi. Te so mi noddaama e jam tan, ko ɗum nottoomi. Kadi min mi anndaa so wonaa ndeen. Min mi rewi yiɗde jam haa mbiyami ko mi kulɗo reedu. Wonaa hulde reedu noon, ko yiɗde jam tan. A faami? Ɗum ɗoon noon, alaa caɗeele. Waasde yewtidde. Mi anndaa wiyetee waasde faamondirde woodaani, ko waasde yewtidde tan woodi. Kadi enen hannde, no mbiruɗaa ni, galle so moƴƴii ko debbo, so bonii ko debbo. Ngati ko enen njooɗii ɗo e galle he. Kala kadi ko ari ko ɗo, ko enen tawata ɗo en. Wadde enen sen moƴƴinaani, waawaa moƴƴude. Baŋ yo baŋ noon. Goo fof so anndii ko foti nanngude ko, goo fof so anndii ko waɗɗii ɗum ko, goo fof so anndii ko foti waɗde ko, hay caɗeele goote mbaɗtaani. Hakkunde amen Moodu noon, wonaa haydara, ko sikke tan, kadi e waasde anndude. Aɗa anndi huunde so a faamaani, woodat tan kono nanngirɗaa ɗum taw wonaa noon foti yaarude. Kono min mi alaa ɗeen caɗeele. Kadi min faari kala ko ñaagiɗaa ham, ko ɗum tan woni ko mbaɗanmi. Alhamdulillah. Ngati he caɗeele goote ngalaa hakkunde meɗen. Alhamdulillah. Ɗum ɗoon kadi, enen e hoore men, en ƴeewan yewtidde ɗum e joom galle o. Ngati nii nii yaltude ɓe galle ɓe njaha, ko ñiŋoore wonata. Ko huunde faayidinaani. So tawii noon en njaggii heen haa tiiɗi, enen ɓe en tamondiri, hay so tawii ɓe njiɗii waɗde ɗum, ene gasa wonde ɗum waasa woodde. Nde yahata ɗon yewtude makko tan, Moodu. So Allah jaɓi. Tan yewtude makko. Alaa caɗeele. Sabu fitinoo kadi ko an kanko ɓuri jogaade. Ma aɗa anndi kanko so tawii o ɗuminii tan, waylel waɗata caɗeele. Yewtude makko an. Mami yewtude makko. Ɗeŋondiral ngal jinmi ngitta. Mami yewtude makko. Ɗum alaa caɗeele. Inchallah. Min kam so wonti min tan, inchallah ɓe njaltata ɗo en. Kadi min hay so rumtimaama mi o yehi, so mi are makko, inchallah, ma wottu ngiwru mum. Ma o jaɓ ɗum tigi haa ko njiɗɗen ko wona. Kadi ko ɗum tan wonata. Alaa caɗeele, yen tinnondir tan. Aduna kadi ko tinnaare tan woni heen. Kala ko alaa muñal moƴƴaani. Ko njiɗaa ko, ko muñal tan hokkata neɗɗo o fof. Muñal kadi waawi fof. Kala ka muñaani, ko mbiɗa muñata, anndu tawa ñamata. Noon tan, Allah ko moƴƴi. Yo Allah waɗan en jam. Kono ɗum watta caɗeele. An cikkuɗa Kumba yehi? Kumba hay yehi. A, o yahaani? On wawi fedda ɗabba mo ƴeewa noppi muɗum. Ya ƴeewto mon ɗon. Ala ko ronki wadde. Ya ƴeewto mon ɗon. Ƴeewna mo. O ma nene. O ko il faut mi fiya mo. O so mi fiyaani mo yo mi tuffaani mi yelo. O mi fiya mo, mi annda mi yettaaka gey. O il faut mi fiya mo. O so mi fiyaani mi werto ka ko wawi. O mi waasi fi ɗum wawi. Wa basi wawi. Min wa accirde mo ni. Annda ko min woni Hammadi. Mi wara mo o, mi ñaama mo, mi hissa mo. O yalti bool hannde mi annda mo. O wonta nattuɗo. Eyo. An kam he. An fannum ɗo. Ana wara yimɓe ɓe walla mi ñaamete. Rolu ma e ñaama. Mi ñaamete mi faami. Ñaamata kam an woni hola. An woni hola. A mbatta kam. Ko nayi mawno ko mi naɓete. A wawa. Anda kam. Woni ka wawa. Accude galle o walla wa accude galle o. Mi war maali kadi. Na baylo. Ko miijoɗa? Accu miijooji, miijooji. Accu ɗiɗo miijooji. Njooɗoɗaa tan, aan tan gooto, aɗa miijoo tan, aɗa miijoo tan. So a yii mboɗo miijoo, mboɗo miijoo, miijii ko nguurndam ɗam. Mi muusi no feewi, no feewi, no feewi mawɗo. Mi ummaade jonnde, ƴeewa liggey. Parce que rondaade, walla yaade ƴeewoyde mine bara, ɗum ɗum waɗi. Ko aan e debbo ma woni ɗo, joggal ngal ne muusi. Kadi ngarmi kadi pawrimi heen. Min mboɗo foti dillude sababu. Mi ƴeewa ko ngartumi e galle he. Hay so mi walluma e dépense o, ko ɗum pomi waɗde. Ɗum noon pimmi ƴeewoyde liggey. Miijo noon ɗo gillani. Baylel, ko adii fof, mi yetti Allah no feewi. Nde tawnoo mi tawiima ɗo aɗa miijoo kadi ko tawi ɗum ɗo woni miijo ma, ko miijo waɗngo faayiida, ko miijo yonngo, ko miijo feewngo. Minen kadi, so a yii mi wiyataama yaa ummo liggoyɗaa, won ko mi yiɗaa njagganaa kam. Kono so yehii haa aan e hoore ma, a jooɗiima, a miijiima, mbiɗa a yontii ummaade, a yontii dañde, a yontii fodde liggaade ndañaa, ngartuɗaa e galle, ɗum ko huunde feewnde, ko huunde yonnde. Kadi alaa fof ko no mbaawmi waɗde so wonaa mi weltiima e ngoo ɗoo miijo. Miɗo weltii heen haa ko ɗoon waawi haaɗde. Ko mbaawmi tan waawi wiyde ma, oo ɗoo sahaa, ka sagata gorko. Woto yaw hay huunde. Affaire ɗum wona neɗɗaagal amen. Sa wona e dewgal, yaadu heewndu yahata. Hol yaadu heewndu yahata? So neɗɗo so resaama tan hankadi gasii de. Haali goonga de, oɗo aduna hannde ko ngonɗen. Sa resaama, mbiɗa a resaama. Sa resaa, yimɓe mbiya ka bandi ko kewe leggal jambo fof wiye ndi ndiyam ko. Kadi worɓe tan ndesiya. Wiyete yo suftu ƴeewa rewɓe moƴƴuɓe walla goɗɗum. Pourquoi pas rewɓe ɓe mbiyata noon? Kay, aɗa anndi cosaan men hannde. Enen en ngonaa tuubakooɓe. Enen sah nden, en njooɗo tan mbiɗa janngo aɗa humana e kaari, tawa tinaani a maataani. A maataani. An kay jooni ni seɓori, aɗa yaha aɗa yiidira e joomum balɗe tati, balɗe nayi. Ɗe puɗɗon hokkondireede. Enen kay jooni aduna men nana waylo. Enen de han ko hankadi ko ɗeen caɗeele hankadi poɗɗen ittude. Hankadi debbo gorko so felti wiyeede yo yaa yiiliyo debbo moƴƴo, enen rewɓe ɓe enen cuttuɗen. Ay min ko cuɓaniino hoore ma haa dañmi kawrumi gorko moƴƴo. Machallah. Ko mbasiytomaami tan ko geɗel taaro ka e janani. Kala ko ngannduɗaa a jeyaa, wonaa ko ma, woppu. Sabu so a yaltii e laawol ngol tan, ma wirtu ka jeyaa, ma wirtu ko mi jeyaa. Woppu, wonaa ko ma. Dimo, geɗal mum tan ko doole muɗum, liggoɗaa e doole ma, dañaa e doole ma. So a yihii tan taaro ka e janani. Taaro ka jeyaa, kala ka jeyaa wonaa ko ma. Kala kaɗa adduɗo e galle he, yata ko an liggi e doole ma. Ngadduɗaa ɗo he. Hay sinno ni ko e hoore ma tan ka tinɗa, alaa caɗeele. Ko tawi neɗɗo yonti tan e liggaade. So tawi o liggaaki tan, ma waɗ geɗe goɗɗum ko wonaa liggey. Ko wonaa liggey noon ko wujjude, walla fende, walla wiide ene waɗi ko fotaa waɗde. Ɗum noon wonaa geɗal dimo. Kadi mbiɗa anndi ka joom haqqille, mbiɗa anndi kadi ka jiɗɗo firtude, ka dimo. Ɗum noon jokku e ɗum ɗon. So a yalti, a yehi, a waddi heen nunɗal, a waddi heen kulol Allah, kala ko ngummiɗaa, a heɓat. Nde tawnoo ɓerndam ine ɓuuɓi e ma. Ɓerndam ine ɓuuɓi e ma. Ka suka, kono haqqille mawɗo njogiɗaa. Mbiɗo duwani ma min. Miijooji keewɗi ustu ɗum. Mbiɗo jogii noon sehilaaɓe am masiŋeeɓe haa keewi. No maddi e muɗum ko wayno Baabo en, ko wayno Moussa Bayo en, Moy en, kamɓe fof ɓen ɗo. Ko ɓe liggotooɓe, ɓe njogii ɗo sañceeji mawɗi. Min wadde e maɓɓe. ndawda e maɓɓe. Sa yehi noon, hollu fulla ma e fayida ma, ganda wonko gaɗɗa caggal. Sa yehi kadi, muña, muñ. Kala ko mbadduɗa he, kala ko liggiɗa ene wondi e muñal tan, ma Allah taw heen. Min kam, mbawmi tan komi duwanimama, sa yehi, waddu heen nunɗal, waddu heen muñal, mbadda heen needi. Kala ɗo needi, kala ko needi hokkani bonneɗagal hokkatama. Needi ndi kolliɗa e galle ɗi, hollu ɗum boowal. Ko ɗum tan. Yo Allah wallu. Mawɗo Agal, mi weltima. Yo Allah wallu. Hani ga ka jinnaɓe. Waɗin semi hannde mi kaɗa haala, anndi na forni haala moƴƴa. A jarama, Allah jarama. Ko mbinomi ko gila hanki ko arna hannde ko ɗum ɗon. Jinnaɗo ko hayri. Sa firgitini ɗum ko an ganco, so firgitini an ganco. An hannde ka lomto jinnaɗo. Tan ko mboɗo yima, mi tampata, mi lorotako, mi leftorako. Kala to nanɗa kam, mboɗo anndi to nanɗa kam to moƴƴi. Kani ɗo moƴƴi. Ɓerɗe ma min laaɓi. A jarama, a jarama, a jarama. Joni min mboɗo mi ɓenna ko hanu ko hedde jeere. Mboɗo mi ɓenna min. A jarama. Yo. Usta miijoji ɗi noon. A jarama, ala, si wallahi. Kanko ko émission foti. Émission foti. Ɗum woni jonde kadi. Walla mo wona mo. Il faut walla mo wona mo. Jarama makko. Nde mi haalaji. Kalɗa ɗum ko yen pandan so mi yii dewgal bongal tan. Hakkille mi hakko e nena. Wallahi. Mi ñaamaani, mi yaraani e oɗo galle. Wadde wayi noon, a yiyana juno wayno ko Babam nan addi ɗo oɗo. Kumba jamma penda ñalawma. Jokkondire koye Hammadi en. Aɗa anndi kay Hammadi kay Hammadi. Wona debbo wiyre Hammadi. Joni nenam, o jogii ɗum tan koye gaz. Omo wisa. Omo juɗo tan. Omo yirla ɗum. Ɗum so mi miijima ɗum, ene addanami hay min Rougui. Wasnude mi ɗo dewgal. Rougui wasa dañde dewgal faw. Dewle fof nanda en. Ngal moƴƴa tan, ngal bona. A hawrana moƴƴal, kawra e bonnal. Wallahi dewle. Ɗum noon ɓaɗo ko noon. Yi an ko hamma adda galle ƴewde. Dewle nanda faari, aɗon ko jimmi. Ko jiɗmi e adunam ko Allah rokkami ɗum. Holto ɗamininomi liggey, mi daña, mi wawa nafde nenam, sabu babam oɗo, o wona ɓokki. O min mi wawa nangtade e makko, par ce que mboɗo andi ko jogorɗo hoynude min, leela tan walla yaawa. Kono so Allah jaɓi, so Allah ittani ko satti, momi tawi ha galle ma. Gorko ma woɗo ko rokkimi minen min Arde, ƴewno way. Arde. Te kon kam mboɗo andi kala ko hokkuma ko machallah. Seydi Diallo momi Wallahi Allah, sabu Allah ar. Jarama, Allah jarama. O ɗacciɗam noon de, ar tan. Woto woygoynami, sabu nene wurani, duniya woni mere. Yurminima to jawdi, yurminima to diwre, saka none ade. Ɗaldeɗa ko keɓɗejo, pamaro hakkille, ɓernde mum nana weeɓo. Woto woygoynami, sabu nene wurani, duniya woni mere. Woto woy